e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe wona ɗo ko ñalawma alet en hawre 2 juillet taɓina ɗiɗi nogas ɗiɗi hande ko inde Rajabou Ndiaye alhamdulillahi alamin inde nde weeli juɓɓe ngari e keewal kadi ji ndiyam yarama ñamama hay boisson kadi yarama ji machallah neɗɗo foof dardi ko butel boisson mawɓe sukaɓe Bidia Mbaye ça va a samitama hande gonɗen koye inde Rajabou Ndiaye weltare a weytare nde oɗo ñalawma dañe yimɓe haaji gila ala haaji sa dañe bande haaji gila ala haaji sa dañe haaji bande jogoma haaji hande hay so tawi Allah joogi wala ɗo omon ɗo sabu yimɓe holdirani hande o wala ɗo ko ruuhu makko e woni yaaka ɗo e ɓanndu ndu kono heddi ɗo fof nan ɗo ari darima ko furdirade wuro ngo ari darima ko furdirade sehlaɓe ɓe darima wayno welnere en hiiraɓe nana ceerno boisson machallah fof mankaji yamama harama yimɓe nan mbiyo Allah ɗum majji jama amin Abdourahim Kane monsieur Kane hande ko weltare ñalawma o elle kadi janggo kaɗo waynade dental ngal batuji aɗa faari fof e batuji sunna voilà o wi o duyima yon porte parole makko o duyima e inde nde yalla muuri inde après him kam sen kaaɗi en kaaɗi Abou Ndiaye ɓen ko funeɓe gonɗon funeɓe Allah waddimi gila ɓe gonɗe ne mbiyatno gonata wonata yahata ɗum hannde kam mi annda so woni Allah waddiɓe ha joni meeɗa dañde caɗele wadde kanko so tawakoye so ene wona men plaisir avec plaisir machallah Aliou Kante no wayi hande ɗo inde directeur général Rajabou Ndiaye hol weltare men e ñalawma o weltare nde ko ganduɗa o yimɓe fof waɗɗum ko haaju men te woni joomum nam toon joomum ala ɗo kadi sa ƴeewi hande ha so tawi woni joomum ala ɗo fof nan ɗo arannoɓe gari kadi ɓe gardan ɓe kewno ardude ko ha yimɓe fof aɗa kadi tawtere e nder jonde machallah yekkiti Allah no fewi en duyima kadi inde nde kadi jinnaɓe ɓe kadi Allah waɗa barka amin amin suus inde nde wawa inde nde ko nooro inde nde kadi jibine kadi sukaɓe waɓe homno afami hono no afami ono jinniraɗo taw ko jibini on no baɗo ni hande no wayi den inchallah on kadi dañi sukaɓe waɓe noon kadi yetti ɗum min jaari ɗum kadi assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah jarama Aliou Kande bandiraɓe nani wadde en faami inde nde indira ko Astel Coumba woni jinnaɗo mum Allah jabla wolle debbo on indira machallah tigi inde nde wiya bandiraɓe jiɓɓe ngari no fewi jetti kamɓe kala e kuuɓal museli ha toon to wuuro men Satou machallah mo kadi ngari jokkiren ɗem e tawtirede golle ɗe machallah oɗo sa bandiraɓe jooɗi ko ɗo galle mo ganduɗa ko musidɗo makko koddiɗo makko on Ibrahima Diallel goto e mawɓe dental ngal machallah ko hen tigi yimɓe jooɗi ɗo min jetti bandiraɓe kala bandiraɓe mbasa yejjidde wadde abonné e chaîne men o machallah e Nandi TV wadde abonné machallah en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal kono kadi en jarniɓe han